Anyanti modi. Ayi de il faut pour anta. Masyaallah, masyaallah. Sa welti ma tan welti. Ala ko leeru ko bi yimi gondun a usa dose ma. Wala. Ala dose kay awu ko hayimbe kumto. Kuba dose ma mais nyala mo ñif dose ma. Wala. Bew ka wo jode ko. Alien ka. Ka wa mo. O mo nay jam. O may jam mo sen. Alhamdulillah. Ko do hunto do hande no. Kadi. Yo hunto do. Wadi kadi ori. Ko woni? Fada do kuldo ni. Ana ko surprise yam ta. Walirani dum don. Mele kan ko waran dum création. Amo wada do création ko galle mako. O galle mako no wala yiji. Bon. Ko wela ko fu kay ko ka wadi dum wat ni ka. Bon. Kay ga nangi ma na Ouais, tout à l'heure. Awa hati galle mo ka. Tingi tan mi dépassé getto ja. Aysaa. Boleh? Kalau ibu fitung ya, ibu aku jamu ni mah. Jam bodo kan. Koorka nan. Kalau anak ada, ya semua pun nanti tardi. Koorka arandi koorka kam Allah sago tan yaltere bandu ma wi yalte yesma dum ko asaga yaltere ma. Iske jamu ane nyama. Ngol nyam. Ada 2 heures 3 heures kombo pena nana mama ko. Ane nya. Ana dum mi woppi du. Awopi. Woppi. Ka mum jeno de do kunto to tan. Jona apa? Apa ni? Wi ko do kunto to. Apa ni? Apa ni dum ni? Hai mana henno. Mana aku sihil mah. Bari jelno. Ala wana singa. Ko ni mbadu to. Ala mi mede awadi no. Cina ni kadi beper akam cintin de wa. Ala sun beddo hanma adeni dumi. No damo téléphone je wano jodiri est ce que mo jogi ko tottuma wala ko tottuma. Rokatan debbo tan kristi. Nyaloma kala mbada assalamu alaikum. Non kay en be gonda koy wonde surveillance debbo wona. Jogi ko kay okuma kay se ko ilino wada surveille non. Bele an tutto dépense normal ou bien an tutto ou bien ala do dara ko metti. Ndin. Sigo Allah walla mi 10 000 francs. Mina 10 000. 10 000 francs. Ko batta 10 000? Ala pour Amadou Garo. Amadou. Ya nam no babam kalisam foko babam desni non. 10 000 francs. Ya nam no babam min kam jogaki. Ala namnade bamma dum woni ya nanoy bone ma. Ala du yiyam tan ya nanoy bone. Ya nanoy bone. Ido ribone ode hakkunde ma e babam. Ko an itti kerol do. Ya yiwu yo nyamna. Ada di babam, ada di jikku. Sumela ni ma nam no ko jogu. Te ala ne ala wona soxna. Ya nam da ma ko ko mo ne. Yo ci don da. Aysaa mbaɗo gonɗa bonɗo mata bonɗa an ana bonano wona an gonɗo non a bonano aɗa waɗami bloqué pourquoi ça aɗa waɗami bloqué nden wona sumi alani ko andi tata mbaɗa dépasse an haali ɗum ndeyan mbisa eyyi ndeyan nde gonmi minama e tan eyyi goɗɗo rekani en joni a jañi lemmel noon eyyi wona ko min walla wona ko min walla mi walluma balla goɗɗo somo totti 10 000 eyyi joni woppu mami rek ala probléme woppu hay buɗɗiɗim totta eyyi ok eyyi haalata yo raɓɓinno yo haalata raɓɓinno koye jaa bitik to wi ko an ɗum jogoni ha joni a yoɓani ɗum kalis mum haajuma yo bon hen bitik o wi ko jemma ɗo ara mimi haajuma yo bon hen yo haalata raɓɓinno yo won jogoyɗo seeɗa kala ko gannden ɗon neɗɗo tan taw ko poye faible makko tan oɗon kaɓɓe e mum e baŋnge poye faible o Allah wona poye faible noon Allah ko poye fort min gonnumi koye an e somi ummima joni joni mami lijji gertoɗe ɗe
yow sax mu yàlla jaaw dëgër war nañ def boo yëngu booy yéen booy war ma Mamadou di war ça va na way naan booy dee na woon waay ça va ça va bien ak sel ah jon ko ale ko ça va mbada no ak sel ani way rek non pourtant mi mbada galma pourtant mbada ton sey ma gondo ton kali ah d'accord ko jaade pourtant ah sel ada sel ka ça va bien en bay do ci ko ma la do non borom do no pourtant mbada ton yera c'est bien nan boy ni mbadi no yi la no ala tan jabo desa da na tay kante wona en kada do ko nan fayaro am ko nan may fayaro ay Mamadou ina da no ma na do do ci non ba am rek aw banam dem non wodi ko Yoro problem ko kawam ari don ada di sare sa kawu di bari ci do ko o rewe yam rese ay da rese di da ko ah te min mede andi kaw ko kalo so mi jabani ko haali ko so yeyi wuro to woni kam mi boni o bonna dinda mede andi jikko makko do feeji ah ina naati mi hen tan non moy lo la don wara de ah ana gaño no feewi kay ah ko taki parce que ndien paaw mi andu no waano hewde fitne balali joni paaw anara gallo no wayno inconnue mbaɗan noon on kon wonta dewruɗama quoi aɗa gaña paaw ala andi ko sudorma boy aɗa gaña paaw no feewi no andi mi wona ada yewani mbaɗa andi galle ma min ko ɗum hayno ajuna mbaɗa yaha hen saji mbiɗo miijo jeeyna ko moƴƴi fuɗɗi annude o pa e paawa joni noon kon tuufi par ce que joni min ñohatno mbiyata ko baba ñamani kalto wirti mi mbiyata ko baba ñamani par ce que ndeno hollatno ko denen ka sa wino wima tirime tan tirime boy o may o suwa oto yaafoni ay ko pawmomi ko ay dollar trop wawa ronade alaari mi wima noon non o suwa non arno boy ko may tan mbimi o suwa oto yaafo yew kanko finnata ñalawma ko oro wiya sadi allah yular mi yaafimama yaa aɗan ko pawontoma men yo wano chauffeur e dow kallo tan so essence gasani tan aɗa andi wona haydara yool bay non o war pawo noon jowor wadde jom payi taw naani mum ñamta ɗon ha goɗo wala alhamdulillahi rabbil alamin ha jeyno boyam alhamdulillah o ko neɗɗo yehi tan ha tampi wallahi ete kadi mboɗo doga wiya gila kumtari heɓɓo tawanimi boowal tan ni alhamdulillahi kam kala ko sipere o jogi oto o mimi chauffeur an kam woppu darde maɗa yimɓe ni yiiɗi hotar galleji mumen wona o hoto ɓeɗo mumen aɓen kumto yaade kumtari tongolmi ɗo comme maade wallahi jeeni ko ganduɗa hen ko comme maade tongolmi kumtare a woppino ɗo kumtare a saka weɗade kumtare ala an kon noon janomi ko lijjito hen joni noon lijjitima mbat ala janggo ma lijjiti inchallahu rabbi janggo kam ko lijjatu noon ko fof mboɗo wawi wiide yetti heddi tan ko janggo mi yaaha mi jetta kalis tan yew aɗa andi ko kalatoma a fuddima merdinde aɗana merdinami min wona mawɗo kilifa mi jooɗo ɗo kili suba hay sikiɗa wiya ko lijjitoyde joni noon min mi humtata ko woni he joni min somi ala do en an jeeno a wawa lijjidde tan mbaɗa peeje ma tan ha cooda kumtari somi ari kumtade a haali ko an décideɗa kon ko addudemi ɗo miɗe lijjita ko ɗum namdotoma hol poɗɗo jogade mi wona an ko an foti jogade mi wona min ummoto ɗo miɗe wiya miɗe lijji walla jiɗɗa komi fijoyami tottuma ko ɗum jiɗɗa wadde kay ha janggo mi fijoyami tottuma wadde mi wiyanimo noon de wadde ko jiɗɗa mi wiyanimo noon
mbimi hayso taw ñamla e leegal ngal sa ñamlimo mbaɗa hen kumtare ndi ndimagam rokkani mimen ñamlo min ñamlaki hay goto mbima wona Jean wona Paul ko an foti jogade am foti tottudimi kumtare ko an tottotami kumtare ok ko ɗon ka ɗum noon kaddume ma mertas ma o nana heewa e hooram nde a joni holno mbaɗi ɗum yo haatan batte no mbatte jare ndiyam addono ndiyam wiya te pasɗam na jaratani kay